yidde haalde e dañde kono ala yidde haalde dañde kono ala aduna wela ay hunde wona aduna wela ay hunde wona mo dañi yo wat sabu boyi mayo patane kurdo ko ma ni duniya fatu jay Shiri Saydudi and Jai Domo de Diawulum Sar, Sario Sar Bandiraɓe musidɓe sehilaa wonɓe duune Baba Adama nde fof mbimi e mbima fof on calminama on juurama on manama on mantama e kadi mi salmini Oumar Doro komi gardiɗo Warango TV Amadou Mignel Daff ko cukalel jibinagel Kanel woni ko région de Matam woni ko hannde chef de département woni kadi chef de canton ko ɗon jibina ko ɓi Hamad Séré Abdoul ɓi Fatimel Booli ewa min janggi école to les o ko Kanel école 1 min gummi ɗon min janggoy collège Matam toon mbam liggoto galle préfecture Matam min keeɓi ɗon bere min nawa lycée Charles de Gaulle gonɗo Ndar to min goni min gummi toon noon e min jaɓani yaade duuɗe ba hatiri nde par ce que afo wonnomi falle mi darna mi fuɗɗo liggade ko nden noon e concours mbannomi sotrak poɗɗiri fof wonde receveur sotrak o nde yani min jooɗi ha hitande 2001 Dakar de mi tikka adda Dakar de mi yiɗi adda kadi min liggi hen min goni hen lebbi nayyi e mbi mataw komin syndicaliste komin gréviste komin kewɗi ɓe jiwi min mataw toon arsuka men ɗon gasi min jooɗi après min batti liggade ministre de la culture e to wiyete université de Moutan gonɗo Gorée nde toon kadi hitande ujunnaji 2005 nde Abdoulaye Wade fusi ɗum gartirami e cabinet ministre de la culture nde gonmi toon hakke lebbi duuɓi 7 min ligguidima ministre uji koye cabinet o gonnumi ministre uji temps Abdoulaye Wade e ministre uji temps Macky Sall aussi min liggima hen nde gummimi ɗon paami direction patrimoine culturel finatamen enquête wonno ardino ɗum ko Hamadi Bokoum directeur général gonɗon directeur général musée de civilisation nde gummimi toon direction patrimoine culturel garmi ɗo e musée des civilisations noire hono Allah waɗata kadi Hamadi Bokoum ardi professeur Hamadi Bokoum ardi musée des civilisations noire ha hande ɗo kalten ko toon ɗon woni liggotomi e nde nanmi mi waɗe ɗum décoré o ɓerdam ne hecciɗi mijon woɗɗi e min maro ko duwaw jinnaɓe kono sinno ko sagam wonno hande somi heeɓi déclaration oɗon mi fawi juuɗe mabɓe kono Allah waɗi ko ɓuuri ha ɓenon ko sara gonga yo Allah yumnoɓe yaafoɓe harnoɓe aljanna yaafoma men yaafoma ɓe julɓe emin gandi woni kadi ɗum ɗon holko tagui mbaɗam ɗum décoré minen mbimi noon deke ƴewtimi mataw koto ndomi to foof ala fof no meeɗi wiyede ar a footi ar a dawi ka jeeya ar a haɓama ar a waɗama demande explication walla mise à pied walla licenciement woɗɗani e ɗum noon woɗɗe am kadi min kadi ɗum ɗo kadi ko hunde mataw ko fesanode am kadi jettirimin Allah jettimi jinnaɓam debbo e gorko en jettimen kadi aussi son excellence monsieur le président Macky Sall kanko ardi leydi ndi kanko ƴeewi ligguey mo mbaɗmi o welti hen o wiyami hokkami oɗon médaille oɗon noon en heewi catégorie ji par ce que waɗi ɓuuri duuɓi 30 e laamu Sénégal e ɗum noon wiyete ko médaille chevalier ordre national du Lion woni mbarodi on tottami ɗum ɗon e ñande hen noon mi weltima no fewi mi jarnima son excellence monsieur le président Macky Sall mi jarnima jinnaɓam ɓe mi jarnima aussi kala ɓiɗɗo pullo ɗo wawi wonde e kadi leñol Kanel fof debbo en gorko en suka en mawɗo en fof mi jarnima ɗumen mi jarnima aussi galle Hamadi Abdoul mi jarnima galle Coyi Lamine mi jarnima aussi galle Sawa Kumboli Pilma Saba Gassir Moutadar Sougou kala aussi pullo ɗo wawi wonde oɗo médaille kanko jeeyi ɗum kanko innirimi ɗum wona faaro men wona gandal wona titre men maro Allah watten hokku en ɗum namdal ma ne waɗi fayida seydi Koumi a weltanama kadi machallah mbasitomi ɓiɗɗo Sénégal fof ko totta fof yo huldu hen Allah yo andu ko totta ko goɗɗo ne wawno tottide ɗum yo andu aussi kadi so woni hen hoto wat kanko jeeyi
andi ko waɗi en so moɗon so ala ɗon yo liggu no foti liggorade ganda goto Amérique wiyete Martin Luther King ɗum hay so ka pittowo lawol waɗa ɗum ha feewa ha yooɗa ha rewa lawol janggo so ala ɗo maneɗa mantiɗa ɗum noon foti yimɓe poti wadde mbasa fayidirde kees mum e poos mum mbasa fayidirde jeeyi mum e jeeyi laamu mbasa widde tan ko min tan wonɗon waɗi tan ko belani ala so ɗum to waɗama noon hay goto yiyata so wonti noon ma sandarma ara jiimayam walla ma mawɗo jiimayam walla ma mawɗo jiiyam mi waɗa ko feewi ko rewi lawol ɗumen hulɓini ɗum kadi kulal Allah ala hen gonga ala hen ɗum noon noon vraiment bandiraɓe sa waɗi ko poɗɗa wadde arni ɗum lawol tan keɓɗa ko poɗɗa hebde hen ɗum noon sa ligguima ligguey waɗa barke surtout nden mi siftoro nde min goni l' école les o hade ma yaade janggoyde 8 heures subaka law a yahat dossier sardimi so a yahat dossier sardimi o ha gasna kota wuuro ɓorɗa comci ma paya école e nden ndeysan mboɗo somi jogui mami amen goto yo Allah yumnomo yaafom mamiɗaɗo debbo so ari ƴogui tan ha heewi tan minen ala mi heeñade yaade hulde hoto min piyede min gacca so yeehi tan woppi ɗo beñuaji makko min juppo foof min jaa min dosiré min koto so ari o haala ko wela ɗum no jeeyano hen e kadi ne min jeehi dar ne muusi e weeɓani wonde so yi ganduɗa soko nden internat min gono internat itta donc sa woni galleji heewi yimɓe on ko won wadde fof wanni min Amadou Daff yo Allah yumnomo yaafom harnamal janne ala ko wonnani ɓiɗɗo Fouta gonnoɗo toon e sa mi joguino sa hankkadina miijota ko ñamde miijota ko yarde miijota ko kiram holɗum o so woni premier woni premier o so gañimi mi gaño ɗum ɗon wonno musan hen saade jooɗo balle a lottako hen saaji saɗa yiya mbatta ko sasama munko nawara walla goɗɗum e goɗɗum donc toon kadi min jangguina ko muusi min jangguina ko metti min jangguina wonde gorko min jangguina wonde muñal ɗum ɗon e vraiment ɓenni ɗum de yankadina ha ɓenni ha keeɓi baccalauréat mi ƴeewi yankadin jinaɗo gorko yo Allah yumnomo yaafom harnamal janna heeɓi foftere mum mi wawa continde cokkat mi darna mi ƴowoto tampumi vraiment somi tampi mi wawa heɓade sukaɓe hen gonmi mbiɗa tampa hen andi haali mbiyami ɗo ndewmi ɗo foof guila e Sotrac ha hande musée des civilisations noon kamɓe Allah waɗi ɓe jeeyi caggal leydi ɓe jeeyi wala fendo ɓe jeeyi leyɗe goɗɗe ko ɗum ɗon vraiment woni ko rewono hen e kadi waɗi ko musimi ñalawma goto ndeysan mi jitta ɗum nde waɗi saaha ɓe mbaɗami chargé de mission à la présidence de la république e temps laamu Abdoulaye Wade jina debbo ari ɗon e safro ñande goto mboɗo yaha hankkadi mboɗo foti liggoyade kono mi yahani mbimi mi yaha mi adduye kayitaji makko nenam Fatou Mel Boɗo kam jooɗo Amadou mbimi neno ko woni o wi docteur cafranoɗo Wourossogui o ari hamaki wi mamma c'est fini woni gasi mi duwanimama mi halfinima suka mi miñirama rew Allah jokko ennam woni kala e saaha min hannde ko ɗum tan woni ko gummata woni woni ko ɗumin tomi ɗum en jeeya kam eko ndewmi eko vraiment ko tuusimi ko muusimi kono kadi ko yettere en Allah e ko adi fof d'abord jarnotomi ko WARAANGO-TV e tagad goddortomi daw weddako ɗon e Rango bandiraɓe fulɓe to gonɓe gondirde foof ballen gorko pullo mi ɓeydu golle tan yonani hokkumi ko ɓeydire golle won foti hettiri ko jaaren hannde e leƴƴi goɗɗi gara manen manten guitten ballen bandiraɓe jaaha ko pulagu ko leñol kadi nawata ɗum yeeso e Umaru Doro Kumba min aussi mbiɗa ñaagui yo Allah nawa ɗum yeeso WARAANGO-TV kadi aussi minen fof mbawi fof meɗen ballal amen so ɗum ɓenni kadi kala arnoɓe ɓe liggodtonomi Sotrac ɓe liggottomi ɗo ɓe liggodtomi ministére de la culture e sehilaɓe aduna kadi aussi mboɗo jarnoɓe surtout général colonel Birane Wane ancien aide camp Senghor ari tawam e afo galle moɗon colonel Hamad Sidiki Daff ari tawam e kala aussi kala jinnoɗo arde mo dañan arde an arde ɓe tawiɓe ɗon jooɗima e kadi mboɗo yetta mon directeur général Amadou Bokoum o jarama o weltini min o walli min amin ñigal aussi Allah nawa ɗum yeeso e bandiraɓe on jarama on beltanama on mbiyama kadi ko kemmi o kadi mon wi kadi kala ɓiɗɗo fullo heeɓ ɗum kadi heeɓa kadi ko ɓuuri ɗum noon kadi pulago wawi yarude yeeso allahumma salli ala sayyidina aɗa welani hay hunde wona jamanu ma fewne kadi saha marane mo yettidara yettitani kala mo yettidara yeratoro jallo kala mo yettidara e Mamadou Samba Diop kala mo yettidara Amadou Malik gay aduna ko cabbi golle kala mo yonta